Bo, ay ayam, bo ay ayam. So ni jo di nyola ni rit, tum hep sa kudo. Wan jambare be wan be don wan be food baby. Kon bela kon far bungom ni tu, mi anda. Bela kon far bungom ni tu, mi anda. Kon gendi anko wan be don be honumen ni tu. Si prenobe temidi de chapande joye tati million ko batnaama million milliardu di pawdi won ko wadi dum won ko wadi dum ko heddi ko non ko way wonde fof to ko do hen jeede to ko hen jeede heddi ko tinude dadule tan pelle de tabital pulagu su wiyama o wi fedde nangam o wi fedde de o wi fedde de cenama ciober mi kaldi boyatan fedde wotere min dadu den dadu den ha tiida den den non hotonde wonde fedde beedi pelle den na wonde fedde beedi pelle kono wonko joga won ko gutina wonko wona e tongol tan bisikali bisikali to tawi galle fulbe do e anyam goddo ma wa hono non galle fulara anyam yoreya de mahitede wona min mahite kono bodi jaay mabbe won ko biido mi ko rejam eden diida hande galle pular no anibi ibrahim darino e maadi suudu ka so mi wuri ko jogimi fo ma wade do ha galle pular anyam yariabe fadda galleji di fof so mi maayi jango so modi acci haaji ko buudi di jokkitire galle pular hada wirnete ko mawdum bi wuri sabu din dardi e gendi anko babin golla on ko hono non deki firi ko mawdum eden jogi njort wadde do so do gasi ko bangeji goddi kufa galle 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 fulbe wala galle pular dakar on hormu en way maaje e dar hen degi firi yimbe ben badi hen juudu men badi hen dolu men heddi non wala hanyo dobe wala to jaar ten wala to paade no holi dum do holi dum do wala dar do dama galle taw ne don dari wi jamwali wi dum nanga def be bone wadi do ka gal ko na gal fulbe gede baado no holno fori fulbe ligortobe e sebe julfobe holno fori ligortobe tu ko holno fori ligortobe bangi goddi mele pular yaara yeso en gonata mobolde men bangi taw en jaada ne lejul ala sago jaaden e lejji fof gollodo den jaaden pewnen anyam goddo kam felli fiyande mum tottude ekruji nay enen eden mari hen ko bawden haadi non woni dole lingu ko ndiyam haaji dole ligu ko ndiyam en ji hande mawdu leydi Macky Sall en wiye to bomberni wadani candidat 2024 dum haljinani galle fulbe de won non ko farba sammo gom ko dum wana sabu wonde maire wana sabu wonde député ala ko jarlitido jeyado e nokkure nde ene golla so laamu ngudo joki haato geno hanni fof dum do ko jokkata so tawi ko ngu ari ha to foti haddo do ngu dartima dum do ko jokkar e temo ngu jokkudo handiri ni eden jorti e won non eden jaabu ni yaaka ko sabti jeru sodi yami so na ma nyami yami ma nyami jeng na ma nyami be bille beedi e to mo ma di boji amura galo mo kunde galo mo kunde wor gal nyaama ni gatta kala nyaama ngor kala sakkar sakki dal suudo mo gal jiri jiri wilani honde sa mari sara molo molo pulaw ben ma dan hol mum pulaw ko yo bi ne bi be bi ma yo ne di fursa Macky Sall be may ko sa no di ka jiri juma sa ne di sa ko do certaten e bandirabe e way ndurde e katante leñol en beltani mom rokkude bandirabe saha odo de tawno enen koy men eden laaba tawde mo kode faadi tawden ko mo halji tawden ko mo jaggi kadi eden gandi ko gongire gonga ko jaggi ko en wawno hadde mo arde do kono non o gongini won demokatande leñol nde so tawino hande o gantini mamin wod ko min miji ma wod ko min kali kono min beltani mama min bima kadi yo Allah selli sembina sabu a wadi wonde ka katante leñol min tawma koy haljo haljo tiddo e nangi wulngi e hajuji aduna min beltani mama Vindre TV beltani mama ha don wawi hadde emission Senegal min min gaccitma min gudditan ma micro wasiyaji e jertinde e kala ko ganduɗa aɗa yinno yaññade hen min keɓani namdade mo ɗum ay gandal ne weli ay tuwama coɓeri memiɗo o andi ko memdimo ɗo gol ko gol wolo fi
fiya do kuyete saw fiya ko bindu fi dum ko biise de yelo gele fiya na dum ko siri sari mo mar sari ko da hay darana mo tuubu mo wala ciowu shukura hore mo haanga ay kanko wiyanno mi woni sari bangi hastan bangi so mi yidi mi jagar hada mi weli mi fo mi nyamal bayse am to biir hoto toña e terma tor kume a jaram min beltani mama sabuma wawde ko mbaɗata ko sabuma gongude ko mbaɗata ko kala ko wawa ko wer ko wawa kala ko jaɓata ko jaɓata min teski mama sa naate golle ko wonta ko neɗɗo goɗɗo ko gandudirɗon ko fof ko gowdirɗon ko fof foko moƴƴinta golle ɓe kon ha rewde hadde o so gasi gonɗon ɗon min jettimay ɗum illa e jewte mbaddinden toɓe fm e bangguji goɗɗe goɗɗi ɗen gandudiri ko wona hande e min mbiya kadi wonnoɓe duuɓi jawtidi ɓe heddade duuɓi ha hande weeteɗa allah sukaɓe men hande sine wonano ko ayawo yiɓɓinirago hono ni hewɓe ma jaltu hen peeña ande wona enen tan ɗiɗo daari ɗo en jettiɓe kamɓe foof en jetti tabital pulago eɗen mbiya ko joom ñale heedata e hunu ko mbarudi fuutankoɓe aañamnaɓe godonaɓe kala bawɗo darade e galle ɗeɗo haadewa lawol sikki ala hoɓɓowo e gamowo foof ballata ɗuma joga farba ene waɗa ko waawi min Ibrahima Umar kadi gasa leyi ma añam yeriyaɓe mi suusano haalde ɗum kono hande mawo ko kaalde mawo ko kaalde mbiɗa jogui fartanŋe jamma ñalawma subaka kikiɗo kala nde gummanimi haaldude e farba min kalde o arino wuuro amen kanko farba adi kam ko noddimi taw o wimi a yeehino makka alami suba o wi galle mon pular yereyako gasiɗo mbimi ala suba o wi makka nani golle pular nani mbimi yaafi makka mino dakar o o ummani galle pular o ne garami joni nde mi wirtima hoɓe nantan makka golle ɗe wona joni fuɗɗi ndege firti seɗama coɓiri yaafoɓe so tawi haaloɓeɓe mbi so ɗemgal rewi hakkude peɗeli so wona jumri tan ko sukar ala ne bawna won sababu farba yiɗi ɗum ko golle mum e darde mum kala ɗo gummiɗa tawmo ɗon o golla ndeke firi so tawi ɗeɗo golle inde makko feeñi hen en jogui jorto mi gasnide wiide ɓoyani hedde balɗe nayyi walla joyyi min mbaɗi batu galle nan caggal ɗo ko faate galle fulɓe ɓe mbi emin jiɗi andude galle fulɓe holɗo yarata amin kumpa waɗe gueɗe min jiɗi andude joni noon an Ibrahima kono kartante leñol min nelima e farba noddumomi kalanomomi ko nelami o o wimi so golle so bato yonti ko haala kono so golle jonti ko golle weyande ko musata mbimi ala o wi yimɓe gara jiiya galle fulɓe ene deeƴi hay hunde dillade golle ngala kono ɗon ɗo yimɓe ne golla jaare hakkillaji mon jaare jaam jaam koye golle wona so gasi ala gollana ɗum so wona leñol ngol ma gueɗɗe foof guitta tote waɗe juuɗe moɗon gueɗe jarama o jarama en jetti jindardem e gardiɗo nokkure nde ɗe nodduɗami nde kanko ɗo noddi kam min kaldi min jewtidi ko watte ɗo ko foof koko ɓamta en jafnima godonaɓe saabu no ardani wona tan batu walla waɗ gueɗe saka nodden handuɓe hen ɓe foof mataw ko honini tan emin mbiya gueɗe jarama on jarama sinno yaaji emin dokku on ñalawmaji holto fuɗɗa holto yeehi holto kono noon kadi haadi maayaɓe ene daaro wuuro en juurima gueɗe meɗen Djiby Saydou Sognane yo gueɗe yurmomo yaafom gadiɗo ittude kalisi muɗum waɗe galle fulɓe añam goto mataw ko ɗo tan mbawaɗe hadde ɗo heddi ko wiide sawala saago moon bisimilla moon e añol bisimilla moon e añol goɗo bisimilla galle fulɓe e ko wayni foof oɗon notta hen oɗon bisma hen nde tawno on garani wallude ko hen jeeɗon ndeke noon woto foof wonto heddi yondi moƴƴini wadde o kam so bambaɗo o ko bambaɓe gendi ɗum wonno innide ama coɓeri ba mi salminima andene mi juurima welte mamam noddedemi yewtere tawa aɗa jeeya nodduɓe aɗa jeeya watteɓe ɗum ko weltare
hande sino kunude wonno asima ala unugal mi luboy kede jaraama o jaraama dum non e modandi ko joni certene bandirabe tiagal de bayndirden Ibrahima Kan karante leñol ba Amadou Thioberi woni bambaado mo ganduda ko dar ko ene memo ene yio Ibrahima Kan ngitura men maado wodi ko do fuddi kon ala do haadi waddi min gaccuma gummina dande tawni yaade hoddu certene bandirabe kintoji maaji jiboji dewle jingo joma kabaama boje kombe ngonyo jamalu ke pindodi koyni le kabaani ngarti nyumnyal kintoji maaji jiboji dewle ko nay ri ko nay rewro nay labbu diko pula sambu bam madam jeli def ne fu dinga nay karamo lawi ne yide gaynaako mu yide gaynaako yide cipo yide gaynaako yide bamba labbu diko pula sambu bam madam jeli ngire fu dinga nay yama jaru bere bille beede ere togo ma e liboji amuno galo mo kunte galo mo kunte buro galo nyaamaani gacce galo nyaayaani goto galo cakkal cakki dal su lomuno ado ko golle e gorle wodi bono wodaade bono wodda bono bol bulige ne wodaade Ibrahima Kan karata leñol ko kula malaa wone albaraka president leydi senegal alhaji macky sall wollido ken yiwa ni momo kala fannu mo yere e maryam faisal ko len jetti arabal dibde farba mom dadido dadido kadi e gollal kala fannu mom taara mo jere ko amadou thioberi ba jodum non en jewta kadi en noddal commune ogo abou diallo balilen maître malik sall mo yurado mojjo maître social lamb social e amadou abkana sede maire jettibe den non oubar dor kume e do ko galle pulago windere ane kadi jogi yewtere windere e dañi fartangi hayre premier den non ko men Ibrahima Kan karan leñu duuda men tekki degina leydi alhamdullilah rabbil alamin ha wattama deuxième hayre président Macky Sall e sabbuji farba mom ha gallo ma ha hibito hebi Allah artri en do eden kala de jetti de cieto dum wala ko febina ko firata so wiama non labbo diko fullo samba bambaare dembe jelli ngere fudna fudi gaynaaka nay bili ko waadi mitugo waadi de buraama rogo sendi ma tawela be ngeedo ne feewani aduna ko lay ko sima kala waan fiiba kala war fo bollo kala ma gasa heddo golle moddi ay inde inde li yilante inde moƴƴere woni fof sabu Allah ñaagete rokkata ma ñaagoɗama kala inde makko rokkuma kala ko badɗa sa haarani indal in Allah Allah rokkata ma mantamu ɓoyi ko ñaagoɗe ko mi rokkon manto min ɓeydan Allah suuɓi ko inde moƴƴere wadde noon mo kala yettinɗo moƴƴe moƴƴina tawno kala ma gasa hayɗo moƴƴere moƴƴere woni faara ɗum woni jikkirakan ɗumde ko Amadou Thioberi Ba habara mbaɗ dor ko Allah selli sembe anna dañi fartange ene wawi taw oɗo ini sobo numéro a taw ko nder windere en jetti ceerno mamadou lamin sey noon joom sabbuji samsoul huuda garɗen ɗo diine haare samsoul huuda fof jaaa on jii golle ɗe no cifori ni fodde wonde minute aji limti limtinɗi e darodima ɗo henna e ba Amadou Thioberi kañum omo ganduɗa kañum woni Ibrahima Kan katante leñol en beltanima dendagal bandiraɓe ganduɗa en tawi ɗumen ɗo henna e galle he newnani men golle ɗe ha no hannirta ni henna kono en beltanima omo ganduɗa kañum woni sokhna Jinda Demba nde pugguɗenmo law o jaabima hen nodduɗenmo ko pecci jamma kono haɗani kankone o darima hen darde makko tinde kono kadi e dendagal bandiraɓe miijiɓe goɗo miijo lobbo miijo fattam lamo wonde oɗo galle yo waɗe e dendagal bandiraɓe adduɓe hen peeje munen adduɓe hen temps munen adduɓe hen ngaluji munen ha tengti noon e honorable député farbagom mo ganduɗa waɗi hen ko memoto ko yiyoto ko tubakoɓe mbiyata ko de quelque chose palpable et visible bandiraɓe so tawi waɗi ko gantiɗi ko waɗa ɗo gueleɗe yewtere nde fuɗɗi ɗo ha ɗo haaɗi ɗo min ñaguima on yaafuya haaloɓe pular mbi so longuere mawde wari nokkuɗo wona ɗum joomum yiilino hen yiili hen ko reedi hewndu Amadou Thioberi e Ibrahima Kan soko tawi darima so kaali ko weñi on walla ko ani gandon wona ɗum woni ko wonno yidde mabɓe ɗi jiɗi tan ko yo few heddi noon ade wona denaɗo ciaw peace and love e Vindira TV ha yeeso ko lawol